rewindutoɓe boowal ganni rendo pinal e neesu e nder ndeɗo tongode ma en darto hay sinno ko seeɗa dartinen ko faati e tarik gure men ngaren e ruttunade won e keele leñol ngol golliniɓe ɗum ko tiiɗi tawa nduɗo lewru koye lebbi mumen jeeya ɓen noon ina keewi sabu ñande nayi jeenayi nde gay kokkoji kona woni hen wuurɓe ko wayno Ibrahima Moutar Dare Saren kono woni hen mayɓe ko wayno Youssouf Gueye gendi mo ganduɗa wayno mbaɗanino ɗum winda kono e nder ɓen ɗon mayɓe ne jeeya hen Tafsir Jiggo walla Jiggo Tafsir holi gonnoɗo oɗo Jiggo Tafsir holko golli holto rewi holto jangi ma en eto rewindade windande wotere nde Mamadou Mariatou Bidawa Habu Demmo Ndiaye Saydou Amadou yuɓɓinno e gurdam makko tawa nden windande yalti e jayde wiitende foyre jayde fedde ɓamtore purar leydi Mauritanie rewindutoɓe boowal ganni rendo pinal e neesu e nder ndeɗo tongode ma en darto hay sinno ko seeɗa dartinen ko faati e tarik gure men ngaren e ruttunade won e keele leñol ngol golliniɓe ɗum ko tiiɗi tawa nduɗo lewru koye lebbi mumen jeeya ɓen noon ina keewi sabu ñande nayi jeenayi nde gay kokkoji kona woni hen wuurɓe ko wayno Ibrahima Moutar Dare Saren kono woni hen mayɓe ko wayno Youssouf Gueye gendi mo ganduɗa wayno mbaɗanino ɗum winda kono e nder ɓen ɗon mayɓe ne jeeya hen Tafsir Jiggo walla Jiggo Tafsir holi gonnoɗo oɗo Jiggo Tafsir holko golli holto rewi holto jangi ma en eto rewindade windande wotere nde Mamadou Mariatou Bidawa Habu Demmo Ndiaye Saydou Amadou yuɓɓinno e gurdam makko tawa nden windande yalti e jayde wiitende foyre jayde fedde ɓamtore purar leydi Mauritanie holi gonnoɗo Tafsir Jiggo TUUGNAADE e bindol bindi Mamadou Mariatou woni Ndiaye Saydou Amadou e jayde foyre ne mbiɗen nde indi makko tigirigui ko Abou Mamadou Guiɗaɗo ndew lolli nde o lolliri Tafsir Jiggo ina gasa tawa tafsir o ni ko garat sabu tolno jangde makko e alqur'ana kame sharia Ndiaye Saydou Amadou holliri o yi aduna koye hitande 1947 1947 e nder wuro Bakaw gonɗen koye nder ha layɓe to banggue Mauritanie Mamadou Mariatou holliri nene makko wiyete ko Kumbajo Thiam yalti koye cambe halwar o jiidiri toon e Cheikh Oumarul Foutiyou en Mamadou Mariatou holliri ba makko notorto ko indi Mamadou Guiɗaɗo kono kadi mo wiye Mamadou Alou Seyni to banggue silsili ba makko ko ɓi Alassane Boukari Samba Siley Ibrahima Isma Jobbo Modi ene Mamadou Mariatou windiri e nder jayne nde windande makko holliri en Tafsir Jiggo adi jangude alquranil karim ko to dudal ceerno Amadou Moutar Sakho mo ɓogge windande makko holliri en caggal ɗum o jokkoye jangde koto leydi Sénégal ko toon kadi o ɓaari windande nde holliri en o jangi sharia e juuɗe ceerno Mountaga Tall Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumarul Foutiyou ga e Dakar lamorgo leydi Sénégal hay hitande 1954 1954 o ummi Dakaru ɗaɓɓitoyde kadi gandal woni lappol gandal o jokki ɗum e fannu goɗɗo e wiide Ndiaye Saydou Amadou e nder ɗon windande ngal ɗon ɗanngal jiilaw gandal
nawi mbo to Mali, nawi mbo Burkina Faso, o rewi Côte d'Ivoire e Guinée, hawna to e Misra woni Égypte hitande 1963 ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeegom e tati. Ndiaye Saydou holliri wonde o windi e nder duɗal jaabi hattirde Al Azhar e cetal remru woni ko wiyete agronomie. Koye on fannu walla koye on saha e wiide Ndiaye Saydou woni nde o soobi o naati tigrigue jangde Pulaar e waɗande ɗum kadi gueɗe tiiɗɗe to banggue gandal makko taw ko keddotoɗe jangtede kadde gurdam e darto. Ndiaye Saydou holliri koye hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi o heɓi seedam faago pattam lami e fannu mo yaruno o woni agronami. Mamadou Mariata holliri Jiggo Tafsiir arti to leydi Mauritanie, caggal ɗum o ruttitima kadi Misra lawol gongol o waɗi toon duuɓi ɗiɗi goɗɗi. E hitande 1974 ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi o arti leydi makko Mauritanie. Ndiaye Saydou holliri nde ummi Misre hitande 1974 o ardina nokkuji kewɗi jaaruɗi to banggue ndema ha e hitande 1984. Kanko fof e yarude karallagal ndema e ardinede gollorɗe kewɗe haɗani mo darade e ɓamtugol ɗemgal Pulaar e waɗande ɗum hirjinoje e jewte hono no haaldi Mamadou Mariata. Jayde nde e kuɗol Mamadou Mariata holliri wonde ko ñande 13 lewru décembre 1984 Tafsir Jiggo toɗɗa jagorgal cellal woni ministre de la santé nder leydi Mauritanie. ɗum hawri noon koye laamu Mawya e dumunno mo o woni jagorɗo o taƴani jokkodiral makko e hakkude yimɓe. Mawɗo leydi ndi ɗaɓɓirimo ni darnandemo renoɓe dadiɓe ɗo galle makko ɗo kono holliri wonde o sohlani saabu ɓen ɗon e wiide bindol ngol falam ɓamti ko addi ɗumen ko koye Tafsiru Jiggo mboɓe ganduno hanki heccanki mboɓe jiiɗa taƴodir. Guelal ngal fuu to holliri wonde ko ñande 6 lewru mai 1985 o itta e golle makko ɗen ɗon. ñande 4 lewru septembre 1986 nayi jeenayi nde gay kokkoji kona o nanga ombo jeeya ɗin gay kokkoji tumanoɓe addude dilli e yiilade pollugol laamu leydi Mauritanie e nder fedde noddirtinode Falam. caggal lebbi 15 kaso e nder Nouakchott kanko Jiggo Tafsiir e wondiɓe makko ɓe paana ñande 6 lewru décembre 1987 to walata ɗo jam walata woni koye jeerede woɗɗude ene sifiri ɗum Ndiaye Saydou Amadou banggue rewo leydi Mauritanie fodde ujunere e 300 kiloji nogas hakkude mum e Nouakchott. ko ñande nogas e 6 lewru septembre 1987 o hawri e ladial e nder dumbirdo walata. joni noon holno Jiggo Tafsiir hawrire e ladial. Boy Alsan Harouno e nder deftere mum wiitende GTA wallata holliri wonde mayde Jiggo Tafsiir yaawi no feewi hono no mayde Abdoul Quddus, manam hakkude ñaw tampingo mu e mayde makko ko o wiide makko fof koye balɗe 3 hakkude pahgol e umaali musalla ñaw e kawrugol makko e ladial ko balɗe 3 eno wiiri kanko Boy Alassane Harouno e nder deftere makko GTA wallata. e wiide makko jamma 27 lewru septembre 1988
Jiggo Tafsiir wonno koye boowal kaso o kono noon pahaali mum umaali mum ina naneteno haa to wonɓe nder cuuron kaso to o holliri wonde Tafsiru Jiggo ina wonduno e caɗele to bange fofandu ɗum haɗimo ɗanade jamma 27 o e mbadi kuɓtide janngoye mum 27 septembre 1988 hedde waktuji 9 pawɗi hojomaji 30 Jiggo Tafsiru hawri e ladial Jiggo Tafsiru noon eliman puri ko kañum wonno imam mabɓe toon to kaso ko ɗum saabi nde o hawri e ladial ko on gonnoɗo nayibu makko e nder kaso he hono Diallo Aboubacry ko kañum ardi juulugol makko e keblugol makko o wirna e sara ba Abou Alassane Oumar e sara ba Abdoul Koudous hono no deftere nde wi wonande seedantagal Oumar Bébikar on ɗon cafrowo mbo wonno e juuɗe mum hono Alioune Ould Abdallahi Sangoura ko kañum ardino ko fati cellal e nder kaso wolata o on holliri e nder ɗerwol kollirowol mayde makko ñande 27 lewru jeene ɓiru ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeetati e jeetati woni sababu mayde makko ko caɗele fofadu nde wonduno ɗum jibninimo tension ngabbowo tawde kay ɓeydugol ngol yeehi ha tolni e 74 hojomaji 5 ko adi nde ombo hawre ladial kamɓe médecin ji heɓnoɓe yiide jagorgal leydi Mauritanie kalfinangal ko fati e cellal ono Jiggo Tafsiru ɓe tabitini wonde Jiggo Tafsiru ene wonduno e ñaw mbitego ɗoyru taw o ƴetti ɗum gila to Égypte o meeɗi toon safrade gonɗon ñaw hakkille lebbi 4 e hitande ujunere temedde 9 e capanɗe 79 kono ɗum fof o yaade noon ɓeydi musallo e ñaw ngu ko gonko kamni ko kam wonno e kaso Nouakchott kono kadi en lebte gonade e nder kaso wolata ɓeydi gueɗe ɗe tigri ko hono ni e wiide mabɓe Tafsiru Jiggo hawri e ladial yo yurmede Allah wone makko NJAAY SAYDU holliri en wonde ombo woppi ɓiɓɓe nayo ɓe o dañji e jinnaɗo men biyeteɗo Ramatou Ba gandiraɗo Mayre Mel Ba jeeyaɗo to wiyete Thialgo NJAAY SAYDU haali ɓen ɗon ɓiɓɓe nayo ene jeeya hen jooɗo Tafsiru Jiggo jiiɗa aduna e hitande ujunere temedde 9 e capanɗe 77 to Caire e nder leydi Égypte ene jeeya hen kumbaje Tafsiru Jiggo jibinaɗo 1979 to Nouakchott ene jeeya hen pende Tafsiru Jiggo jibinaɗo 1982 to Nouakchott kañum e kadi e Tafsiru Jiggo jibinaɗo 1985 to Nouakchott ɗum ɗo noon ko ƴettuɗen ko windande nde NJAAY SAYDU Amadou waɗi e nder jayde foye kono windande joguidi ko ina holliri en ko heewi to banggue gurdam Tafsiru Jiggo holliri e wonde ko mbawɗen janngude hen neɗɗo ko towi daraja e nder gurdam mum fof woto yejjite no jogui iwde no jogui lasli ɗum janggama hen en jangi e gurdam Jiggo Tafsiru jiilaw gandal yondintaki ha Kocce Barma Fall wimbo ene yiilaw gandal yowano mbabba ladde ni ala ko woppata ko heeɓi fof mamlata waɗe reedu mum en jangi e gurdam Tafsiru Jiggo neɗɗo ina wawi jangude Qur'ana walla jangga Farayse ha jangde mum towo walla jangde ɗemɗe goɗɗe ni ha ɗemɗe mum towo walla jogo gandal gongal kono kadi rutto teddina ɗemgal mum teddina fina tawa mum en jangi e windande NJAAY SAYDU Amadou e gurdam Tafsiru Jiggo wonde kadi o wonano tan gando e fannu goto saabu e windande wotere nde falam ɓamti waɗi e makko holliri wonde kanko o wona janguinowo tan e nder janguinirɗe kono ko janguinowo hay e nder laaɓi mo fotti fof kala ko sohli to banggue gandal
omo wawi humtude ɗon haaju nden windande holliri kadi wonde omo yaari fannuji kewɗi omo jangina hiisotongo omo jangina ɗemɗe omo jangina diine omo jangina ɗemgal ngal kono kadi omo jangina fannuji goɗɗi e kala to neɗɗo sohli wallata haaju mum abbeti keele baɗene tafsir jiggo so jeyama e leñol so leñol wasi ɗum leñol fotani yejjidde ɓarakki dewgol makko ɗo yeti hay sinno ko meftande toksere ko ɗum ɗo kemnoɗen meftude tugnade windande Mamadou Mariatou Bida Wahabou Demba gorko mo jiingi jeeri tumbere Ndiaye Saydou Amadou e ko yewiti e gurdam Jiggo Tafsir yo yurmede Allah wone makko